jamale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adam de kala min bismimon e kelle gadan e roɓindo jayndeji aljuma nogas lewru septembre 2024 bismillah mon e kelle gadan e roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jaynde gendira leydi Sénégal jaynde Le Soleil ɓe garti e jillu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye toon to Ndiassane kanko Halifa Dino o yonni darde kanko horejo leydi ndi e darde dari beele tigui wawde ha joni nawde yesso ko yitno wonande noon to banggue beldal hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko lambu ngu kam e galleji diine ɗi ɗum noon ko caggal nde kanko horejo leydi ndi o toɗɗi directeur des affaires religieuse toon to Ndiassane ne wayno halifaɓe ɓe jonni darde kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ɓe gardi kamɓe Le Soleil ha joni e ngal potital tawini ardi ɗum Ousmane Sonko ko yitno wonande e duttugol sukaɓe ɓe e duɗɗe janguirɗe ɗe ne tawe e jaynde Le Soleil koyen jaynde Le Quotidien ɓe garti koye kanko Ousmane Sonko o ardima ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tawete e jirugol golle to banggue wonande jangde nde kanko Ousmane Sonko o arti e yiide wonande jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde ma naw ko yiyete ko wonande ha joni arrêté nawde ɗum noon e duuɗe janguirɗe ɗe kala tawi noon ko ha joni artude e on règlement intérieur katto dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko willoɓe sukaɓe murnotoɓe kono ɓe garti kamɓe Le Quotidien ha joni ko yodno e wonande e oɗo ATEL ko Alliance pour la transparence des élections kolliti moɓodiral ngal ɓe jogori wadde ñande nogas e jeeɗiɗi lewru nduɗo tawi noon ko artude e caɗele ɗeɓe teski wonande e ɗiɗo sumgoji payade suɓaɓe dental ñande 17 lewru novembre 2024 jaynde Rewmi Quotidien koye kan haala arti ne wayno ATEL Alliance pour la transparence des élections ɓe kolliti eɓe tijji moɓodiral mawgal tawi ko hollinde wadde seppo artude e caɗele ɗe ganduɗa o saaha ɓe teskimo laamu ngu nana willa yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko acteur politique en tawi yotino noon koye jirugol juɓɓingol golle ɗiɗo sumgoji payade to suɓaɓe dental gendira leydi Sénégal jaynde Le Quotidien arti hen kono ɓe garti e Ousmane Sonko ha joni nde nangti e murnugol ngol ɗum noon ko caggal nde o ɓe gardi tawi noon ko battu Fatam Lamiro yoytido e duttugol sukaɓe ɓe e duuɗe janguirɗe ɗe jaynde Le Quotidien ɓe garti koye ATEL dénonce un putschiste électoral ATEL Alliance pour la transparence des élections ɓe kolliti laamu ngu o saaha ne wayno waɗi ko yiyete ko sigi putschiste électoral sibu billugol mum wasde tawtorede yoga e acteur politique en to banggue wonande juɓɓingol golle juɓɓudi ɗiɗo sumgoji payaɗi ne wayno ngal moɓodiral ATEL ene tawe hen Bougane Gueye Dany omo ganduɗa ko Thierno Bocoum Khalifa Sall Anta Babacar Ngom e ko nandi hen kamɓe kala ɓe kolliti eɓe jogori wadde moɓodiral mawgal beele hollidde ɗen mette ngu laamu ngu fuɗɗi ha joni yuɓɓinde e ɗiɗo sumgoji payaɗi ɗum noon ɓe kolliti wonande maɓe daro beele salade ɗum jaynde L'As arti koye kan haala ATEL noddi moɓodiral mawgal ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre toon to place de la nation. L'Observateur ɓe mbaɗi bindol mabɓe koye Amadou Ba la cible et l'énorme défi ɓe garti koye Amadou Ba ɓe mbaɗi hen tawi noon ko hello yañgo Amadou Ba hakkude mum e nguɗo laamu kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko weddotoɓe gawe ɗe ganduɗa ko sukaɓe ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe oɗo lande Pastef janggo Amadou Ba ɗaminare nde ɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe yadiɓe Amadou Ba jogui e kanko on leader politique ɓe garti ha joni kamɓe L'Observateur e parquet financier holliti e ndeɗo yontere fande maɓe puɗɗo golle to banggue wonan ko mbiyata ko reddition des comptes kono kadi dossier ji ɓen saaha mbiyen joyo o saaha ne wayno dossier ji mumen kam ne wayno puɗɗima nadde golle no yontere fande nde maɓe nodde beele wawde loskede ko yitno e tumede toɗɗade koppereje wonande rendu ngo jaynde Tribune ɓe garti ko e 110 partiji politique mbiyen landaji ene tawe hen kadi mouvement ji ko kamɓe kala mbaddi ɓodde wotere ɓe mbi ɗum ATEL Alliance pour la transparence des élections kamɓe kala ɓe kolliti o saaha maɓe jattilo beele tigui ha joni huccodirde e laamu ngu ɓen ɓe ganduɗa ko laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono kadi caɗele ɗeɓe teski to banggue wonande oygol yoga e won acteur politique en to banggue wonande noddodiral beele ƴewtade ko yitno e oɗon processus électoral jaynde Tribune arti hen kono ɓe garti e ko yitno e wonande det mbiyen
ñamande leydi Sénégal nde jogi ko hakkunde mum e FMI e o mo ganduɗa ko biyeteɗo Magaye Gaye o holliti ɗum ɗon de ko ɗum caɗele mawde wonande laamu leydi Sénégal sibu ko ñamande ɓurtude nde ganduɗa ma ɗum addan caɗele wonande ɓamtugol faggudu leydi Sénégal. Jayde Vox Populi ɓe garti koye opposition mais la pression sur le pouvoir o saaha wonande kamɓe landaji lundiɓe ɓe kammini no fewi wonande laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ɓe garti eɗen pelliti capantati ɗe Ousmane Sonko kam e taweteɓe ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe jangde ɓe garti ɗen pelliti noon ne wayno e ko ɓuuri hen tengtude ko Ousmane Sonko holliti wonande ko witno to banggue murnugol ɗum ɗon noon hay élève goto fota willede e ɗen duuɗe janguirɗe ɗe. Jayde Sud Quotidien l'état avance ses pions kanko Ousmane Sonko e jonde nde o ardino ene jeeya hen jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde ɓe garti eɗen pellite capantati ɗe ɓe ƴetti kanko Ousmane Sonko holliti hay élève goto men hay sande goto fota riwede eɗen duuɗe janguirɗe kono ɓe garti e ATL Alliance pour la transparence des élections e ngal moɓodiral ngal ɓe noddi tawi ko seppo toon to place de la nation. Jayde Sud Quotidien arti hen. Jayde Besbi le jour ATL affite ses armes. ATL o saaha ƴetti gawe mum beele huccodirde e laamu ngu ɓe garti e ñande nogas e jeeɗiɗi maɓe noddu toon to place de la nation moɓodiral hollidde ɗen caɗele ɗe ɓe teski wonande nguɗo laamu to banggue wonande jirwugol golle ɗiɗo sungoji payaɗe kono ɓe teskima yiide wonande guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati ɗum ɗo de wayri wadde tawi noon ko acteur politique en willede wasde tawtorede e juɓɓudi sungoji leydi Sénégal. Jayde l'éveil ɓe garti koye ɗin inondation ji diƴƴe tudde toon to Touba ha addi galleji koye ɓen ɓe ganduɗa ko jayraɓe ɗum saabi laamu leydi Sénégal o saaha ne wayno nawi toon ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe ɓe beele dandude e sowde pitale ɓen ɓe ganduɗa ko jayraɓe e ɗeɗon wameji ɗi ganduɗa toon to Touba kono laamu ngu o saaha ƴetti pellite beele wawde wallude ɗin ɓesguji kono ɓe garti kamɓe l'éveil e nayo mo ganduɗa ko kawruɗo e ladial toon to Touba tawi saabi ɗum ko on inondation mo ganduɗa waɗi bonnere toon to Touba. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinno moon kelle gadane roɓendo jayndeji subaka hande o min dokka on aadi altine garo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo moon on jarama.